Tunda jemma jengi hiri mi waili tai indi Musa baba konsiye alarene mi hon kai Baraka Allah mu yane mi lela jagordo mi lela jagordo saboda erende Allah ba Alarene mi yetti barakama persidan mi honni ma sannu ma gida Musa persidan mi honni ma konsiye mi jaddi ma kai jama'are wuro ladde mi metatago min jahino bangal wuro ladde welo faddi mi fincintimmi mota warayi yono min gatta dotti e mboyey fulere wuɓe mboyey wala nyiri wallay Allah wuro ladde mi metatago min jahino min wambay jawro mabɓe riwiyam jawro mabɓe bo metala mum badunga ginnaji jawro mabɓe bo koskom mum balashi go geru jawro mabbe bo konduga mum baziba patari jawro mabbe bo korlom mum ba firu gel baggu jawro mabbe bo koskum mum balashi go geru jawro mabbe bo haramayo o chanjata limse sabo o duda kunyojo wallahi Allah wuro ladde mi metatago ayya jawro el mabbe wala ko yare dul ladde sai kasuno zakkaji arema erema tarema ta mi hokkata zakka Alhaji Usumanu kereste mai bala an ha mi yotuma hala min jahino min wambaye min tawayi kirobe Allah holliyam pulo debbo wa mo makusa Allah holliyam bingele debbo en dile daji en di mai sali dole osunkani dile daji jemmai en di amma nange kan wala en di Astanga firilla pulo debbo nyo iso jajo wallahi Allah wuro ladde mi metatago min jahino min wambaye min tawayi hirobe wuro ladde mi metatago min kodamiyam wuro mai kambe julata fajiri lewru nde nanga wuro mai sai be jule esha'i saboda dun hulai wade kai jama'are wuro ladde mi metatago ilaha illallah al-karimu jabbaru al-karimu jabbaru mujabbana ka awaina yami nyiri wujji ne rawol e der wawru nyiri butali chatam polle bada wa saba adda bangado bangal waddi mana malori Allah hami yota witire anditon mi bi gombe dido fu o hefti dum febi hokka dum boro dum fulful de bo mi wolwoita addaga nana gana na zawara janabira isu babira gada mako ba addaga naru addaga na siriri barira yel danja addaga na mai sigina danja mai kai addaga na hadisu di ko suddete yasi dido fu o hefti dum hami hokka dum boro ko usmanu hu minazdini ma kai hayatu ibal baba sudu ammai gida ande ma osobado kanko hokki an gare o hokki an jompa de o hokki an turumiru saboda alheri na gode kware a gaishe ka barko amina dole ne lela dum e fulfulde baba mamma duniya tima baba aisha shukura mamiye
jawro o motor rayan jotta bo mi hotanamo ayya jawro may gite mako ba mota el jemma bingel debbo wujji dabbe jiti posa o wi na yam musa na ya o hosha nam posa bi min da dara bingel debbo min mi waawa do min no wi no ma gujja dabbe jita posa taya hayya ha taya hata falawre kombolli ta anda am sey ndaro da nana no biitemi ta anda am min woni journalist wambaabe ta anda am min woni dan jarida wambaabe ta anda am min woni Musa Jawmu Mandula ta anda am min woni gongoni na surutu radio na labari Musa Duda Halajo Musa konsiye ay adoyi de hala boso ja ko min bolowa ko bo mi acca kasala hidde mi wolowa to ha mi wolowa karewbe mi wolowa karewbe denden mi yewta kayide mi doyi de rewbe amma mi don hola rewbe na rewbe kulaimi mi hewre rewbe kulaimi a darwa e mabbe den bo be fistay darwugo be don hona mere wallahi hado hendu bi a dun gonga dun hewre mere du watta do hewre tande hunoita ya jema are ingida rewbe ngan Allah en kula rewbe to be nanga e goddo to goddo e jodi o saldori nango e goto sey be tuna mo debbo nyande be yardi bo debbo kan nanga e mo o saldora soja o saldora police o don mari andal to be yarbake debbo sey debbo tamba mo jingo wallahi ko garaya a wolwa min ma mi wolwo hala na fere an nyamaimi mi hebi shede na fere an nyamaimi garaya a andi an fu mi sodan lilon garaya a andi an fu mi sodan je kemi do fira bobe majum garaya a andi dembo mi soda laral mi do kunu ma be majum garaya a andi dembo mi sodane urdi dombo mi meccane sedda garaya a andi dembo mi faunae faune a e takke dombo mi takkane takke mai mi sodane linse dembo mi hune e garema to yewtu garaya min bo mi siwtoto sedda to wadu nonnon Musa konsiye on avitami euna kai Musa konsiye on meutami euna ayetcha mo sosai ya jama'are dalilai de mi ummi min hami nasti bambu bambu ko ganni ay bambu na mi ronoy dum mi bi modibbo min fu mi jangi sedda de mi jangi mi modi nyande mi warti sare ko moy jodo wada baraka way Musa warti mala ya jama'are be hirsino bala be hauti jawdere bala ya jama'are be nan tangari be kirisi be do wada baraka way Musa warti malan ashe bo be anda fuddo de natim mode ya jama'are dum bumi warti mi jodi way hamide banga debbo
mido yidi Hawa Hawa udanejo bodejo gadar rewbe sendotti embe kadiyam diga don de mi berani min Musa mai mandula ya jema arito semi ummi jonta min bomi dilli dandi minasino dandi we ha mi dilla mi maya mi jengi no leki fu ha mi do ami maya mi do akeleki ko silbere mi wadaki diga don de mi ummi bo sai minasti mayo fu ha minasta mi maya mi don de mayo sai turra fere wadiyam Nemi wosi mi dilli non mi nasiri dandi Ya jema are mi don shakalade bo semi fotti e fawru Nemi doggino fawru don bo mi jengi ileki Mi don doleki bo semi jewi sulendi Nda ha dombodi nda ha leza fawru Dilla na mbodi na komi warata na fawru Aya jamare na nobe Wala nonga daimi se turnde Allah toraimi Mido tora Allah se Allah wadde makejo Pipit donde ali seri waniya mfawru Deri fawru non nommi zippi mi dilli non nommi nasiri dandi Dalila hawa kai hamile la moseta Hawa udenejo O balwe tati o labi tati o tiki tati o sivi tati Jama are say hawa o am O balwe takudi nden o balwe gasa Nende ingite mako irla nende balere O labi nyi endembo o labi nevre Nende ingite mako deneje tente deneje O don sewi redu bo saimbi ambu duda O don sewi koste don janta haja bille Ya jama are O don sewi redu bo saimbi a Kai O don sewi dande bo saimbi a Bidelewa O teki hore ndembo o teki elebre Nono o teki ripobre bo Kasetan jinna to hami walwa ka soja Mido yidi soja amma mido hula soja Na soja kulemi minkude soja kulemi Ya jama are Nyandere fere ummi mihandere gembu Saradauna loka la gommel Mido ya habanyo Ya li